Min on de mi fenata de. Mi waɗi fof seede. Sino faala wonay hannde, sino faala wonay janngo, sino faala wonay faɗɗi janngo. Si Mariama Touré yehi ka quartier ƴawi toon, ɓe fija ɓe jala, yenno wonay no yimɓe. Kala ko heɓi mo kanko daɓɓi. Si o ɓura rewɓe ɓen fof ka TikTok gagoy, o ɓura ɓe rewɓe fof nder ga. Hay gooto o ɓura gagoy goɗɗum. On fof ko rewɓe. Ko ɓe wi, ko ɓe lanndi kon. Kala debbo wonɗo responsable, teddinɗo yumma mum, teddini baaba e muɗum, teddini foyer mum on. Ko formellement interdit tan ko dekkowo beere, ñaama yamba, yennowo rewɓe, jootoɗo yenna hay propre baaba e muɗum. Ko interdit. E ɗum kadi ko par la force. Hay mi jalogata. Dialogue alaa nder mum. Ko forcé de gré. Parce que si ko neene ma henga welata ma yahata. Si ko neene ma an tigi tigi henga ɗon no yenne, o weldata, on fijata, on jalata. A wi mo yo accu yennugol paykun saare. O wi ma o nani, o jaɓi. Pourquoi pas a wiyaali mo accu hoyre? Parce que an Mariama Touré ko neɓaɗa yenneede ɗo, a addata bandirawo ma gorko yar yennana ma, a watta. Ko neɓaɗa yenneede, a addata moodi ma ka réseau yo moodi ma yennane, a waɗata. Ko neɓaɗa yenneede, a addata bandirawo ma debbo yo ar yennana ma, a watta. Ko neɓaɗa yenneede, an tigi e hoore ma, a arta yennana hoore ma. Pourquoi hiɗa puusa ɓiɗɗo ɓe yo on fiyo yennu kala yennuɗo ma? Pourquoi fiyon ɗum? Hujja Allah on ɗum. Dalil ma. Ko a watta ko an ɓiɓɓe ma ɓen, ko a watta kon ɓeynguure ma nden. Pourquoi ɗa waɗa ɗum ɗon ɓiɗɗo goɗɗo goo? Fiyon ɗum, honto tippuɗa? Mariama Touré, ta hollu on, ta hollu ngo yeeso ma nan. Kon ko fokkitita ɗon, ɗum ɗon, kaasu ɗum ɗon, suudu, masque ɗum ɗon. Yewte ley, wone ami ley. Haalama goy buy, goonga, ko majjum addano kon ka Blédard to, fof no anndi gono haala kan ardunono. Fof kadi no anndi honno haala kan gasiri. Ko woni tun, min chaque fois ko mi ndaarta partiji ma ɗin, ko positif ma ɓuri ɗuuɗude. A mari piiji positif ji buy. Ko sabu ɗum petto mi ndaara ɗum no mi takko. Mais non wo, ko neɓuɗa takkaade fello ngo, ko ko ngo jolliri ɗon, ko ɗon ƴawrata ngo. Ko neɓuɗen takkaade, ko neɓuɗen takkaade, tanke man na wolaali gon kan gasata. Ñande kala wolɗen gon kala ɗen haray gasi, ko monoto ko mono, ko mayata ko maya. Ko blokata en, ko bloka. Tranquille. Et puis la vie continue kadi. Gooto jibinaaɗo gooto. Si, mo bee men no waawi arde woola ko sikki ko goonga. Kono Mariama Touré wattu yiɗi jaaja. Wattu no yiɗi moƴƴa. Ni ni ko jaaja mi wi'uma, mi yiɗa kadi tuttugol on mo. La wi'uma jaaja, mi yiɗa tuttugol ngol konngol ɗon ka hunduka mi yiɗa. Si mi tutti ɗum no haray la min tigi lan hulani hoore an no. Si, wonoyta easy, wonoyta free. Sa ƴawiti ka kartel gooto, lamarana hocca. Kanko e Soni, kanko e beppale makko yenna e ɓenene yimɓe. Sa ƴawiti ka live ɓen, ɓe yenna ɓe yimɓe. Ndaari ko Soni waɗi kon, Soni hoɓɓi live on e kartel en fof ɓe fija ɗon. Miñan ma bandirawo man ari ƴawi. Ɓe yewti gokku maɓɓe o jippe joni mi faalama yennugol, ɓen non jippi. Donc ɓen ɗo ɓe jippu, kanko o yenna. Hara ko hara tigi tigi ko exemple labaɗo ɓe fotno hollude. Kono mo dona wadde. No kartel accu ɗon. Baɗu sabi Allah accu ɗon ta yennu. Parce que min, mi wiyata miñirawo yo ar yenna. Accu ɗon hoyre nafata. Mais ko jippi fiyo yenna on ono. Pourquoi fiyon non? Dalil moɗon. Ta jaɓu ko tuuni tuuninama Mariama Touré. Ta jaɓu ko woni yoolade yoolorama nafatama goy. Lan andi pasa ɗa yiɗi moodi ma, an si moodi ma yennama ɗo réseau, 2 jours, 3 jours, Mariama Touré a nawnay goy. Et pourtant le, pourtant kartel no hengude oɗo santé beauté, yenna mo kanko, yenna moodi makko, yenna famille makko on fop. Et pourtant an e hoore ma, an a jaɓata ɗum goy. An hay sa 10 heures ko ɗo welatama goy. Na yela yema, na ɗo yelila. Si? Accu ɗum non. No kartel woni ma no no kartel no woni yennirde waɗa sabu maɗa an. No waɗi yiɗuɓe santé beauté goy kan kadi. Aduna on gooto fof wata mo añude. Fop, fof, fof, fof wata añude neɗɗo. Kan kadi ko yiɗi makko, no wawi ƴettude ma an kadi tigi henga, yenna. Pourtant si waɗi ɗum welatama an kadi. Donc lekki ɗum non, ko annduɗa kon c'est impossible gasata ta eɓɓu. Ta ndaaru si gasay. Ko gasta ko gasta. Awa si a anndi hiɗa respecti moodi ma. Si a anndi hiɗa yiɗi moodi ma. Sa anndi pellet dewgal ma ngal no wele. Sa anndi pellet a yiɗa yenneede. Sa anndi pellet a yiɗa hoyre. Yeeto lamarana hocca, so yennay ɗo santé beauté, yo yennu mo fii gere maɓɓe kamɓe. Kono fii gere mon onon to yennir mo sabu ɗum de. Tunninte nafatama de Mariama Touré. A heɓay ticket kanuɗo. Ko kaani kas, aray koolo e ma. Innde ma nden bonay kono yawata moƴƴude. E min non mi faalaka ɗum, parce que buy ni, buy ko ɗum habbi. Santé beauté e hoore mum, faale makko on ko ya yano. Faale makko on ko déstabilisugol mo complètement. Et pourtant, mo goo a accompagné mo goy. Mo goo a wallitike mo fii ko faala ko yo moƴƴu. E ɗum no si moƴƴi, hay jalannoɓe ma hankin aray jalama. Buy no habbi ko honto iswata, ko honto arata papoto, ko honto arta piiji ɗin bona. Ɗum anno fof ina santé bote na ayi hannde fof jonti la gonga. Min mi haalno, mo yiɗi ɗum vrai. On mo no wela on jiidiraawo, santé bote. Imo yiɗi on mo vrai. Min mi wowluno ɗo, kono gooto hoolaaki. A woyi noon hannde, mi haalano Marama Touré ko ni e ni. Ko ɗum tun o habbi goy. Accu haɓe, discuter, han fof yi'a hen ko amari gonga. Si, Pullo Fuuta, musidɓe men ɓen enen. Hiɓe waawi goy sutenugol goɗɗo. Mais si ɓe accitiima kadi an tigi a respectay. Billahi wallahi. Ɓe waawma toonde hannde ɗo an sikka no an hay ajara aran ma mayata. Ko ñande ɓe dirti ɓe accude ma e hoore ma tigi an tigi tawa jaɓay. A yaali santé bote no har ɗe balɗe o mo ƴetti équipe o mo formi ɗo équipe o fii contre maɗa an. Waɗa kaño tuwoyi, wowla haalaaji njani. No, waɗe ni, waɗe ni e ni. Et pourtant noon ɓen hankin jour feƴƴinooɗo, ɓe arno ɓen ni Amariama Touré ɓe yiɗo ma moƴƴano. Fii ma dow, santé bote ko ni e ni, santé bote ko huɗaaɗo, santé bote ko hakkaaɗo, on ko yummiraw jombidiri ko porto, ɗin fof ɓe wowluno. Kono hannde, en fait, ko ɗon tuutugol ñaama. No waawi a bare, tuutay ka leydi kadi hocca kadi dekka. Min noon naa mi on neɗɗo, si mi tuuti mi memata. Si mi merde ko merde kadi, faa laakara. Si min nima vatan ko vatan, yawto, yo satan, jokkungal, haa laakara. An on boyno ka ko bare, ko jikko bare ɓe mari. Ɓe tuutay ɓe ñaama. Ta waɗu ɗon hoore ma, ta puusu, ta puusu ya yenne, ta puusu fii ya añe. Marama Touré, mbeɗa yiɗu ma goy, kono noon min mi yiɗi ma hoore gonga. Wallahi billahi tallahi. Mi yiɗi ma hoore gonga. So tawi ko hoore tooña, ɗum mi wolante ɗum hara hay mi ɗeƴƴaaki sa. Sino fala to mi wolde wonki yonki. Si woni alda e gonga, mi wolante de. Oɗo cartel sino monani santé bote ɓe yennindir toon. Santé bote noon wi geri cartel, waɗi piiji condi ari wutti e ndiyam. Ɗum haa hannde walaake santé, ɗum haa hannde walaake cartel goy. Ɗum haa hannde ɓernde makko ne ɓuttaani. Haa hannde mo moni ɗum, himo seetini fii ɗum vrai. Donc yimɓe ɗiɗo ɓe combat wonno hakkunde muɗum. Heɓe haɓuno gila cartel yahana Niceville. Santé bote no participer. Si cartel naɓarimo e nder, ƴettima an naɓorima e nder combatji makko ɗin. O ɓarorima an. Haray mi hulanima de Mariama Touré an. Haray noon fii ɗum noon anini lan vrai. Si. Oto cartel naɓore e ñooge makko ɗen. Cartel o ñoli, o luuɓi, o ñiddi ñis. Aduna o fof no suti. Alle ni ni. Jama on buy no apprécie ko watta ko. No yiɗi golle ma ɗen, no encourage de ma. Fof noon, a wata heɓude kadi fof yo yiɗe. Ni, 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 o sahi ɗo, hay so tawi no woodi naɓe, no, menen mi yiɗama ko seeɗaɓe ni. Koko yiɗi ma ko ɓuri heewude. Sa jaɓi noon, hay huunde laawaaki ma ni, ni, ah. Hay huunde ko laawi ma ni, ni, ala. Sa jaɓi o sahi ɗo, a faami o sahi ɗo, nafete. Lorratama. No moƴƴa ma. Sa yi erreur mo kadi rectifie mo heño. Wata waɗu arrogance yagal famina a wala an kala ko woni ko an mari gonga. Tout temps t'as raison, t'as raison, ko an to jogi gonga. Ɗum noon wattu weli. Tagaɗo jaɓa e faljiteede goy. A ɓura fof hakkil. Si, a wata kadi wonde kadi an a tuuma man ko an mari gonga. A jokkata cartel heɓa gonga de, Mariama Touré. Si, cartel yennatani ene goɗɗo sabu ma an heɓa gonga de, parce que ko a debbo wiɗa, ko a jombaɗo. Ok, donc si goɗɗo waɗima ko metti tawi hara tigi tigi, normalement do ara e walla ma an, ko modi ma do arde. Ɓowla. Kono a susta huɓɓingol live modi ma yenna goy. Modi ma no introduise ma aya yenno. O jaɓata, mo tonga ma déjà jaɓagol woɓɓe goo. Et pourtant an kadi a jaɓata modi ma yenna. Si ɗa marno ɓiɗɗo sagata hannde mawnuɗo. Tigi tigi, a jaɓata o ɓiɗɗo ma jooɗo ka réseau. Waɗa caméra mum yenna. Hiɗa anndi ɗum a jaɓata. Donc si ɓiɗɗo goɗɗo fuɗɗi yennirgol sabu innde ma an, hiɗa mari contact makko. A aray ka labi jom, Mariama Touré, ara wi'a kaarijo accu. Ta yennir hay goto sabu an. Ko ɗum pet laɓɓinta ma goy. Ko ɗum wonanta ma nafa. Ko ɗum noon pet wona ma intérêt. Si goɗɗo huɓɓi live, no jooɗi, no yennude nene goɗɗo, e ben goɗɗo. Cartel ko hellifaaɗo, o paañini ley e dow. Ko min haali, ley makko e dow makko fof paañini, o furɗi. Sa tawi on moko ba ɗon, on towuɗo duuɓi ɗon, no jooɗo waɗa ɗin piiji. Pourtant, si o waɗi, mo yenna goɗɗo mo welata, ma aray haɗa mo naaccu. So nde wenna santé bote, a wumata watata. Ƴettu compte ma on, ara ƴawa ɗon inna mo hey. Wota yennu hay goto sabu on, accu. Ta yennu nene goto. Ɗon fof nanay, fof yiyay. Fof no anndon so yenni, koye compte makko woni yennirde. Ma ɗum noddama ko WhatsApp makko, no cartel accu hoyre, accu yennugol ɓe, ta yennu nene goɗɗo. Kono a watta ɗum. Mariama Touré, ko a watta ko nga temmere ma, ta waɗu ɗum e temmere goɗɗo de. Woton puusu ɓiɗɗo ɓe on, o halko ɓuri ko halki. Min e Kartel ko men famille. Ok? Ko famille on addi lan wattugol mo e laawol. Mi handina ma ɗum no Mariama Touré ɓay hannde hannde. Min e Lamarana Hocca ko men famille. Ko min addi mo wattugol mo e laawol. Parce que famille on gerdi makko haa min ronku mo. Wallu men no o feewira. Ta wallu men no o halkora de, sinaa ɗum en heɓay. Accu ɗum non. Wallu men no o feewira. Siɗa yiɗi mo, wolan mo goonga. Kartel, accu hoyre. Ta yennu neene gooto sabu am min Mariama Touré. An ko wonɗa ɗo hannde a Mariama Touré, a jaɓay piiwo gootum. Jama on critiquete. Woɓɓe wolay ko welata ma, woɓɓe wolay ko welata ma. Kono ɗum non fof ko an digérata e hakkille ma ɗen, e faamu ma on, gerda doy. Tu vas t'en sortir, a yalta e nder mum fof, mo haala ba pos. Kono an sa wi'i, si goɗɗo yennima ɗo, an a yennata, kono a nulay ɓiɗɗo goɗɗo o yennu. Si mo yennude on non, a encouragey. Ta jaɓu ɗum de. A yaltata coggu carton, ta jaɓu ɗum. Mbeɗa nangodiri e Kartel piiwum feere o, mi faalaka yo naɓore nder mum. Accu. Mbeɗa yiɗi ma vrai, mbeɗa respecte ma vrai non Mariama Touré, vrai. Si, hiɗa wela men moƴƴa moƴƴa, kono non welu men hoore goonga. Welu men hoore goonga, ta welu men hoore fenaande de. Si ɓe yiɗima hoore fenaande, ko minen tigi woni haray premier ennemi maɗa. Si ɓe yimɓe ɗe yiɗuma hoore fenaande, premier ennemi ma on haray ko menen. Ɗum ɗon non hoolo hoɗɗoɗa. Kono non min, an e oɗo Santé Beauté, mi heɓɓindirta on de. Hiɗo waywa comme ko yawi ko hanki, hiɗo waywa ndiyan e yiite. Hiɗo waywa jemma ñalorma, o nanda, o yiida, o yadata. Mais sa jokki sens mo faala yaade ɗon hella Kartel, a wayla joni jemma. Jemma mo wala kadi ndaygu. Sa jokki Kartel on a appuyi mo ɗo yo yennu neene yimɓe kala wonɗo ma opposade. Mariama Touré, a wonta e joni niwre. Billahi wallahi tallahi. A niɓɓitay pitik. A niɓɓitay ko a yawata jalbude. E non accu ɗum. Sa niɓɓiti men, men loroto vrai, sonja men. Ɓernde amen nde ɓuttata. Accu wonana men easy. Accu wonana men free. Wonana men tranquille. Wonana men happy. Anndi ko yimɓe responsable ɓe tun ƴettuma, hoolima, yiɗuma. No woodi ni hannde mawɓe, ma ɗum yimɓe wonɓe ka mojobere ton, si ɓe yiima takko Kartel ɗo fija ɗon jala. Hiɗa encourage on ɗon ko yenata neene yimɓe. Wiya accanan oɗo kaarijo, o acca on ɗon, heddiɓe fanka bude. Ɓen tigi si ɓe wolnal ma ka wonki maɓɓe ɓe hutoto ma. Kamɓe tigi ka nder wonkiji maɓɓe haray ɓe huti ma ha. Si. Un exemple très frappant, ndaaru Kartel e hoore mum. So waɗi live mo yenna, buy ara ɓe na menen menen sutenu ma, fii ma dow. Kono sa wii ɓe kamɓe ɓe huɓɓi live maɓɓe on, ɓe fewtina caméra e maɓɓe, ɓe yenna neene goɗɗo ɓe tama ɓe watta. Ɓen na hiɓe jeeya kamɓe, ɓe mari neene, ɓe mari baaba. A nanay ɓen na wuyi, Kartel yo yennu on non, on no duwa yennede. Kono sa yenni ɓe kan kadi, an kadi an, ari yennama ɓay on no duwa yennede, ɓen na yaade ɓe watta. Ɓe wiyete ɗo yennugol Fatou Gnelloy, c'est normal. Yennugol Santé Beauté, c'est normal. Kono ɓen na kan, kono kamɓe ɓe yennata kamɓe. Pourquoi pas? Ɓay wi c'est normal, ko légal. No duwa, hiɗa sutani mo ɗo yo yennu ɓen non. An pourquoi ɓayɗa sutani mo ɗon arta ƴawa an tigi waɗa caméra ma o yenna neene yimɓe? Pourquoi? Awa ɓen sutaniɓe mo hella ngon sengo, ko non, ko naafigiiɓe, ko puusayɓe goɗɗo o yollo. So yollike ɓe ƴawa ɓe accama ton kamɓe tun ɓe daro ɓe ndaara. O yaanama ni sibila, adi o yaanede aduna fof no suti. Ko waɗano ko wolede. No, awa hikka ɗo, Kartel ta hulu ko haala tun ni, ta menen menen sutani ma menen ɓawa ma, ɓawa o ɓiƴƴoyama Nisville ton haa lakkere no yalta e makko. Aduna Allah on fof seedino ko no feƴƴindina. Mariama Touré, accu. Mi ara e jooni mi arta e ancien audio ji Kartel gokkunni ko yaana Nisville. Jantoɗa ɗon hobo habaare nden ko honno gerda. Hiɗa anndi ta puusu ɓiɗɗo ɓe on haa o ware. Ta puusu ɓiɗɗo ɓe on haa o naata e nambara ɓuri ko woni ko. Ni ni himo e nambara. Ɓeya no itana mo to sadakaaji. Hiɓe juula ɓe toro Allah. Woɓɓe no jooɗi to no huɗa mo. No yaha no geroya. An kaɗa puusude mo e nder nambara. Ça fait so naati to Mariama Touré a loroto nder mo. Nafatama. Accu. Na? Min ko mi inni, je répète, mi inni image ji an ɗin. Ta gooto ƴetti image an, parce que mi ɓe wengi image ji an ɗin. Ta gooto e mo wengi image an, mi torki on mi jeeji on. Occupez-vous de vos trucs là. Moi, la seule chose que je vous demande, épargnez mes images dedans. Mariam Touré, woto utilise image ji an ɗin. Mi torki on mi jeeji on. Oubliez ma personne, quoi. Continuez vos activités. Moi, je suis là, focus sur mon travail. On fatigué. Mi torki on mi jeeji on, mi juɓɓe jeejirte. Ko hedditi kon, mi junngo am. On weltike, tout ce que j'avais à dire. Le reste, c'est pas le problème de Mariam. Mi torki on mi jeeji on. Si vous voulez parler avec Mariam Touré, e yewte e piiji bono woni tellement sujet ko yewte, tawata je suis disponible. Hay mi yiyo mi lève, je monte, si toutefois vous parlez d'une chose qui est importante pour Mariam, quoi. Le reste, pas le problème de Maria. Ko ɗo ɗon seedi quoi. Anndi debbo jommbaaɗo e debbo mo jommbaaka, si mi jombanooka. Non, non, non. Debbo jommbaaɗo immotaako ka muuɗum. No anndi no jomba, no respecti moodi mum. Ƴawa e live bila koroojo, solti ɓottiijo, jottoɗo yenna hay baabe muuɗum. Na golle debbo jommbaaɗo ɗon ha. Debbo jommbaaɗo ƴawata e live e neɗɗo jottoɗo yenna baabe muuɗum. Few debbo jommbaaɗo watta on njaatigi goy. Debbo jommbaaɗo watta ɓen ami goy. Marama Touré mi feeta goy. Na kene ɗen goy mi woni yarirde, mi yiɗe tun mi respecte ma. Si, si. Kadi mi faalaka ɗum ɗon bona few. Ko ɗum waɗi la sakko tun, la sakko tun yimɓe, la sakko tun. Si, la sakkaade moƴƴa non. Yer ko mi wawi kon. Kono koman koman, si a continueri ni, mi ronkay. Si a continueri ni, min tigi mi tawtoya ɓe ɓe moni sakkaade, mi wonta men bus. Enen pourtant ɗum moƴƴata nafata. Mi waɗay kala ko mi faala. Mi ɓay miɗo jomba, miɗo yiɗi dewgal ngal, miɗo yiɗi ɓiɓɓe am ɓen. Mi wawata waɗde piiji ɗi fof. Ah, hiɗa yiɗi dewgal ma ngal, hiɗa yiɗi ɓiɓɓe ma ɓen. Ko nan aɗa aray ɗo e ɓiɗɗo goɗɗo. Yenno won heen e yimɓe. Fijo njalon. Accinamo ɓeeɗa, yenninamo ɓeeɗa. Donc aɗa yiɗi ɓeyngu ma, aɗa yiɗi ɓiɓɓe ma ɓen. A yiɗa ɓen non ɗo yenne ka réseau ga non. Awa sa nani a jaɓi, a haali haala kam fop, a lanni ka fop makka. Ko annduɗa non a yiɗi moodi ma, hiɗa yiɗi ɓe ɓiɓɓe ma. Hiɗa yiɗi o famille ma. A yiɗa yo ɓe yenne. Iwu ɓaawo cartel nani. Iwu ɓaawo cartel. Na non ko laawi goy. Iwu ɓaawo cartel. So yenni santé beauté sabu ma an santé beauté hengete an e ɓiɓɓe ma ɓe fop maɓɓe o defuɗo ha ɓernde makko ne ɓutta goy. Kadi mi jooɗo kadi mi ndaara kala kadi ŋaañiɗo kadi mi yaha mi suuwa mo ha o suufi de. Ɗum non, ɗum yo laaɓane poste de. Siɗa yiɗi ɓeyngu ma, siɗa yiɗi moodi ma, hiɗa yiɗi ɓiɓɓe ma ɓen, hiɗa yiɗi famille ma on. Si cartel yenni santé beauté sabu ma an Mariama Touré, a ñiddini hoore ma dey. Barki Al Qur'anil Karim haray to ndini hoore ma, ɗum mi fenantama dey. Mo haalnaali ma gonga wolande fenande. Si no ɓeynguure ma nde welirta ma non, ko non santé beauté kadi yiɗiri famille mum on go. Hay so tawi o welata en enen, kono famille makko no wela mo. Ok? Ɗa respecti moodi ma, ɗa respecti ɓiɓɓe ma ɓen, fii wota ɓe yenne Mariama Touré accude. Si mi tawtima dow min ko min woni, si mi tawtima e live cartel na mi addanama on capture ɗum kesum. Cartel goto yennuɗo e nene am min tigi, tigi, tigi. Mariama Touré en haɓay de. Si, mo hene ɓurani ene ha. Rewɓe buy yehi ɗo, min hengi ɓe. Ɓe ari ɓe tuubi, ɓe yehi ɓe désabonné cartel, ɓe yehi hay ɓe bloqué mo. Fii wota nene maɓɓe yenne. Ɓen non ko waɗa ɗon, ɗin piiji, an a ɓura ɓe goy goɗɗum. Si, a yora noppi ɓurɗa ɓe goy. Si, a woɗa kadi an hiɗa filliti kadi ɓuri fof goy kadi. À un moment donné, il faut que famondiren ha. Si mi tawtima min ɗo mi woli, mi jonni o fof mo fait vert, bata. Fi Allah e Nulaaɗo, waɗe sabi Allah. Ñande kala yiɗo Mariama Touré ka live cartel, himo ƴawi, hiɓe yewta ɗon, hiɓe fija ɗon, hiɓe jala. Hengo wonene yimɓe yenna. Ɓay Mariama Touré wino no yiɗi famille makko on. Min mi aray mi jooɗo ɗo, mi wolana on ko honto famille makko woni, ko honto suudu ndu woni, ko honno o gollayno, ko honno o gerdi, ko honno gerdi, ko honno gerdi. Moodi makko fof mi ara mi wola, si woopi ko miɗɗo fattujo. Si woopi aray min mi addora ka nenen ka baban, haray mi wakka mi addora. Si ñande kala tawɗo Mariama Touré ka live cartel kesum, mo ari ƴawi. Hiɓe fija ɓe jala. Capture adana lan. Min mi ara mi sifana on piiji buy wonɗi nder. Tranquille. O ndaara non so no weli. Cartel yenni men nene, yenni men baaba. Rewɓe buy piyama réseau ɗo, sanctionnama, hengama, yennama, hay ɓe yenna mawɓe fii ɓe ƴawi ɗon goy. Si. Kala ƴawowo takko cartel a debbo, a asimay ko a bare, a asimay ko a caga, a asimay ko a fattu, a asimay wona a responsable, a asimay famille ji ma ɗi hay goto faalaka ma, ko an jeyi hoore ma. Kala debbo ƴawowo ɗon, wi'uɗo ko bewre, jooɗiɗo yenni beb mum, a asimay ha. Ɗum non ko par la force, hay si ko hombo tigi de. Ko mi landi ko debbo hombo duwa ƴawgol ɗon, ko yeytotoɓe ɓen. Ɓe ɓe nene mum e beb mum jeya. Ɓe caginotooɓe, ɓe waɗaɓe kala ko faala karne muɗum, ta ɗo kañum, loppaka famille mum, ta sinnama yennu beb ma, an kadi a yenna e sifa ko cartel waɗi kon. Ɗum haray miɗen jonnuma feu vert, ɗa wawi yaade fijo njalon. A wi ɗo ɗa respecti moodi ma, hiɗa respecti famille ji ma ɗin, si min tawima ɗon, min hollete ko wolɗa kon e acte ma on ko deux choses différentes. Si, min hollete ko wolɗa kon ko fenande. Min aray non après min décortica yewten. Mariama Touré, anno mi faalaka yewte ka réseau ji de. Wallahi mi faalaka de, hakkunde ngal mi faalaka. Billahi lazim. Mi waɗi haray moƴƴanala, ɓay si mi haɓidi e moodi am, haray moƴƴanala. Dewgal lan ngal no ɓurani lan hay hoore am. Donc Awa sa accali le ngal dewgal ma welay ngal ma tigi, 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 tigi. Ngal ƴettata ñande ñande mantora. Ara bulo foɗa. Ara komboɗa. Sa cale yewta yon. Ko pular no mi woli. Haala fo yiɗa kene. Je reste derrière la décision de mon mari. Ñande moodi an inni Mariam yo yaltu haala. Nde ñande mi yalta e mi yaama. Pour l'instant, je suis derrière l'homme qui a fait de moi. Ah, donc so min faami ko moodi ma nulu ma yew quartier ƴawa ɗo bola ne. Donc moodi ma il est responsable. Ko woni ma imminde an ya yew ka live ji quartier ƴawa wowlon. Parce que ko public woni wadde na privé. Ah, ok. Moodi ma yi, moodi ma nani, yo continue tun. So continue ni, yaw. O nani bata ɗo nani, na discussion na haala ɗuɗu kande kadi. Joni waɗa ko duwa konno. Ko deuxième degré on memeten joni. Tolérance on halla parti Mariama Touré fii ka quartier lanni. Ko ha hande. Mi woli fi tolérance ma doyi ma ni ma jam. Si quartier yenna e santé beauté yennu ma ton. To yennir mo inde ma. Ko a debbo, santé beauté ko debbo. Si mo wonani santé beauté e wolu ko wadde ɓe kon ton, ɓe critique ton, ɓe yennidira ton. Mi haalnima ko haɓuɓe ko neeɓi, an tigi ɗa anndi goy. Yama Touré ɗa anndi goy, na sa annda. Ko haɓuɓe, ko waɗuɓe clan immi yahani quartier. Ha Niceville, malgré santé beauté yahani, kono ko groupe makko on immino yahani oya. On no mbaɗani mo haine contre ɗum. Sa acci o yennirimo sabu inde ma nden an, a yehi ka o yenno nen yimɓe a ƴawi on fiji on jali. Mariama Touré an e buy on haɓay. An e bus on haɓay. Wallahi mo wondiri Allah an e buy on haɓay. Eɗa ɓurani mi noon santé beauté de. Laabi guluuje guluuje. Kono noon sago hara wonda e gonga ma kan. Hara a mara e gonga ma kan, hara na woni toñude, hara ka wona toñede. Ɗum ɗo mi yiɗay ɗum noon. Mais si woni a toñi ma, an no, si woni ko an tigi won toñude, ɗum noon jooɗo ya. Feƴƴa e yeeso ma fas, laaɓante pos, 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 ɗum ɗon alaa midi 14 heures nder ton. Voilà, ɗum noon kadi a jaɓay a asima kadi on suma tipiji ɗin. O ɗo, o neɗɗo ɗo, o, an hiɗa wawi yaade ka live o. O ɗo, an ka o yahata Mariama Touré, ko an woni jaatigi. An ko a respecte ɗo moodi ma, an hiɗa respecte famille ji ma ɗin. An famille ma on no wele. Janto oɗo debbo an. Haray min ko fii ɗum dal miɗa yiɗi fulɓe ɓen, ko ɗum ukkata mi e ɗum ni hiwra, hiwra. O debbo wonɗo wolde ɗo, kaka live quartier o yehi o ƴawi. Le pivot yehi capture mo addi hengi. Debbo on ari ƴawi ka live ni mi jeeji on accane la men ni mo e. Hiɗa ne'i o wi hi hi. Min ni mbaɗa respecte mawɓe maɓɓe o wi hi hi. Min e. An non anda oɗa ko yenno mawɓe mum ɓen o wi mo ande. Min ko ɗum andirɗa mo ko hoyre mi andiri mo. Min donc sa yehi ton kala ko waɗaɗa ko anda. O wi o yatata ton hande kadi. O wi o désabonné ka bloqué mo. O yewno kanko quartier ɓe yewtude to waɗi debbo on arde mi yewta. Jante ko debbo on haali kon ha ko mi woni ko waddude ka live. Ndirgol e yimɓe, ɓay min fan hay mi annda Guinée Conakry ko ɓay baabe ngan ko ton iwi. Jooni noon min mi demandi, mi naɓani yo mi partage ni mo ngoy photo am mo waɗi on. Mi wi mi wi. Et puis oɗo debbo ko menen waɗi, menen kadi waɗirno hoore tewaare. Min lanni kadi ɓaawo yehi kadi mo wullitaade e quartier kadi min capture kadi min hengi kadi. Ok? Ko menen waɗirno, mi waɗiri kadi waasere needi, na ɓe yiɓe bewi. Kamɓe o ko bewre ha min ko needi mi waasi. Si, si, min mi bewa, mi bewata kadi. Kono so tawi ko côté waasere needi fof no wawi ɗum noon. Oɗo ko menen waɗi ɗum, Mariama Touré sa yehi toon a ɓura kadi ɓe rewɓe ko heddiɓe. Ɗum haray dan puccuda ngol la, neɗɗo ngi huɓɓay woni. Nene goto, nene goto. Non, nene goto. Yakuti ya. Hey, hey, ala ni la, abbola. Mi da émotion, a yari a jawi. Anda mi kuppay woni. A yewti lan ko metti ma kon. Arda ka live an kon, petit kun capture ma, mi andi petit won ko. Et puis min mo wilan petit, mi suway mo mi sokka nyama ko. Koloje ben ko wilan petit. Poɗɗe bammo, min nan petit hay goto. Et puis kadi le pivot na petit hay ɓurɗo Muhammad e moɗon nga. Hay goto e mon na min petit mum nga. Goto ɗo mari petit, ko bewre nde woni petit ji mon nga. Na min petit um bewre. E kadi menen men ala e famille bewre ha men sataki wonde e nder bewre. Mo ŋaaɓi kapo mum on, kapo mum dekkirɗo beere, fewtila wilan petit. Ko mi feeray ko hanka depporde, yo donko si donkaki yo doƴƴo. Petit ngombo a soofida ɓii solijo. Ɗaɓɓuti petit ji ma ɗin ko bewre nde woni petit o makko, na min de ɓii fatturu ndu. Wadde ko a faami muñño. Kama goɗɗo yennata. Hay gooto mi anndi. Abbol, mi noddete. Abbol am fanko bude. Ta haalu ɗo fus. Merci, mi noddete. Yaw continue a golle ma ɗen. Ta ɗum bonne golle. A nani? Awa non o debbo ɗum ɗo bonnuno mo golle. O arno himo aani, o arno himo maapi, o arno himo wandanni, o arno himo yagu yagunni, o arno ha o tappi pardon. O yehi o désabonné e quartier. Tranquille, luggel fima ɗo no bro. O arno ha o yehi o désabonné e quartier. Fop yi, fop ƴeewiri gite mum nen. Donc an Mariama Touré sa yehi ton on fiji on jali ko debbo waɗa ɗon, ko waɗa kon kanko kadi. Ɓay ko debbo ko a debbo. Na e men suusu oɗo men. En fait, Na e men suusu oɗo, na ayo men hule, men suusa oɗo, mi wattari non piiji. Ko deux mesures mi tawaka. Na e men tooño o to le plus faible. Après men, a, oɗo ko Mariama Touré, oɗo en haalantamo gonga, mi ala e ngal nafigiyagal amin. Jaɓata ɗum non. Ko oɗo waɗa kon, oɗo ko waɗa kon, ɓay o yehi ko cartel. Sa accal yawgol ton ko ɗum même chose an kadi wattera. Allah no yo wele, ya fima ɗo no lugga. Allah yo wele, Allah yo wele, Allah yo mettoye. Ɗo goto ɓura, goto ka réseau ko ɓe ɓen tongana ɗo, ko tongana kon, ɓe acci. Ɓay ɓe inni hiɓe jeeya. So tawi noon andi a jeeyaka, immoya. Hino équipe o mi haalna on fof moɗon gila hannde an. Oton discutu, oton umu, oton ottu. Ñande kala yiɗo Mariama Touré ka live soni. Ñande kala yiɗo Mariama Touré ka live cartel. Capturé tun. Go kunni, tranquille. Feƴƴine mbaji men ɗin.